بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama ka juulirde ɗo Bambeto, ɗum ko IDEF. Haray hiɗon weltana, hiɗon jarna, hiɗon tolna. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, wano haaldirano non, ɓe wi'uno karamoko meɗen Oustaz Abdallah Bruxelles, ɓe waɗana en ɗo yewtere hannde fii ko yowiti e kaa ɗo diina meɗen. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Haray ɓe seenike, haray hiɗe wi'a ɓe ko saɗi maɓɓe, ko tooli maɓɓe. Haray ɓe ɗo présentugol ɓe ngol naa ko metti fii, ɓayru hiɗen anndi ɓe ka laawol kisal, hiɗen anndi ɓe fota e golleeji maɓɓe ɗin. Haray ɓe ɗo ko ɓe jibinannde saare dow saare, ɗum ko e nder Hansangere, ɗum ko e nder Afia, ɗum ko e nder Labe, ɗum ko e nder Moyenne Guinée, ɗum ko e nder La Guinée. Haray ko teddungal e mooɗon. Ɓee ɗo ɓe duɗino ko heewi ka me'en Conakry ga. Ɓe ɓaŋi ɗo, ɓe seeni ka leyɗe Arab, ɓe duɗoyi moƴƴa. Ɓe ɓaŋi ɗon, ɓe seeni Belgique e nokkeeli goo kadi heewɗi. Hiɓe yottinde ko ko ɓe duɗanoyi fii muuɗum. Haray ɓe holli en wakkilaare moolanaande, ɓayru hiɗen anndi ɓe jooni fota, haray hiɗe wi'a ɓe ko saɗi maɓɓe, ko tooli maɓɓe. Haray hiɗe weltanoo karamokooɓe meɗen ɗo, imaamuuɓe men ɓen, gila ka hooreeɓe maɓɓe haa hewti fewndiiɓe ɓen fewndo ɗo, haray ɓe fof maɓɓe hiɓe weltanaa, hiɓe jarnaa. Nde tawde nde ɗo juulirde gila nde udditaa, nafoore ko woni e heɓaade e mayre kon no ɗuuɗi, haray hiɗen annditana ɓe ɗum, hiɗen weltanoo ɓe, jarnoo ɓe fota. Haray si ɗum ɗon feƴƴi, onon musiɓɓe ɓe tawata ɓe amaali, ɓe haaɓaali ɗan ɗon ndiyam, ɓayru ɓe ngeli hannde ndiyam ɗan wonanii en neema moolanaaɗo, ndiyam ɗan waɗi moƴƴa hannde, kono ɗum ronkinaali on seeninde, ɓaŋoɗon ka muuti, seenoɗon, haray miɗen weltanii on, jarni on. Haray on weltanaama, on jarnaama fota, miɗen wi'a on ko saɗi mooɗon, ko tooli mooɗon. Si ɗum ɗon feƴƴi, haray hiɗen wi'a kañum kadi musiɓɓe ɓen ka yaasi, ka laawol kisal, haa e réseauji sociaux ɗin buy, ɓay haray hino waɗa en direct ɓe siifude, haray ɓe fow maɓɓe kamɓe kadi ɓe weltana, ɓe jarna, ɓe tolna, haray hiɗen wi'a on fof mooɗon ko saɗi mooɗon, ko tooli mooɗon, haray hiɗen tolna karamoko men, oustaz men, haray non e waawata présentude wonɓe gaa ɓen fow, kono haray hiɓe seenodi kadi e miññiraaɓe maɓɓe, e koto maɓɓe en kadi no ɗo, haray ɗum kadi ko teddungal e meɗen, haray hiɗen wi'a ɓe tafaddal ya oustaz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأحبابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فأيها الأحبة، أحييكم بتحية إسلامية مملوءة بالحب والشكر والتقدير، ألا وهي تحية أهل الجنة في الجنة، قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe Lislaam, ɓaawo en yettude o haanaaɗo yetteede, ɗum ko Allah, du'ano ɓurnaaɗo tageefo ngon fow ko Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. O Allaajo tawata hay si a toraaki mo o okkorte. Wonaa fere kan si a torike mo, o wiyetee Allah. O Allaajo tawata ñande bee ñande bakkaatu maa ƴaway yaha ka makko, hatta ñande bee ñande arsike makko on iway toon tippoo ka maa. O Allaajo tawata a suuɗoto weddoɗaa, sokka a suudu yeddaa mo, hatta o surra ma. Yeddaa mo duuɓi 10. E nder ñallal gootal maa feccere ñallal, maa leere gooto maa feccere leere, inna Allah mi bonnii ma, mi torike ma yaafola, Allah inna mi yaafike ma. Ɓaawo o innude o yaafike ma, o ƴetta boniiji ko wannoɗaa kon fop kadi o wattana ma moƴƴi. Laysa ka mislihi shay, sifa o Allaajo alaa. Ko ɗo o Allah inni ka deftere makko, "Ulaa'ika yubaddilu Llahu sayyi'aatihim hasanat." Si tawi ko bani Adam, ñande bee ñande sa yaaɓii mo, hay na ñande bee, ka yaaɓuɗaa mo nde wootere o, a innuɗaa accanan, o innay mi acci. Si ɗimmitii tun, o ndaarete gite bonɗe. Ka tammiti o, o yottoto. Sifa Allah alaa. Duuɓi 100, a bonnay Allah, o tippina yurmeende makko nden e ma'a, anndaa hiɗa mari jeyɗo. Fewtaa mo, inna Allah mi tuubi, o inna mi jeɓii ma. Sheikh Abdul Hamid Kishk, rahimahullah, himo yewta e yewtere makko, si jiyaaɗo ɗoftiiɗo mo, rewoowo Allah, inni ya Rab, ko ayyo joomi am. Allah jaaboto ma, "Labbayka ya abdi, mi nootike ma ko ayyo jiyaaɗo." Si tawi jiyaaɗo yedduɗo mo, golle makko ko jeeno, yarugol, yedda Allah, wujja kansa, o miijitoyo haa o tawa ɗum ɗo fof hinaa ko moƴƴi. O inna, "Ya Rab, ko ayyo joomi am." Allah inna, "Labbayka, labbayka, labbayka ya abdi. Mi nootike ma, mi nootike ma, mi nootike ma ko ayyo jiyaaɗo am." Allah no hatonjini e oo ɗo, en innataa ɓuri ko o hatonjini ko oɗa ko. Kono Allah haalanaaka hay gooto e meɗen sina e yewka moƴƴere makko. "Ma yafalu Llahu bi azabikum in shakartum." Haaju Allah ko o watta ɗum si on yettii mo. Hay huunde alaa ko waɗa. Si en waɗii ko moƴƴi ko hoore meɗen, si en waɗii ko boni ko hoore meɗen woni ko waɗanne. Kono sago makko en fof ko en waɗu ko moƴƴi ko. Ko ɗum si Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Kullu ummati," wo mofte an ɗen fof, "yadkhuluna aljannata," on naatoya aljanna, "illa man aba." Wo sina on saliiɗo. Ɗum ngalɗini sahaabaaɓe. Ko hombo saloto naatugol aljanna? Ɓurnaaɗo ɓe maaki, "Man ata'ani dakhala aljanna." Kala on ɗoftiiɗo lan o naatay aljanna. "Wa man asani faqad aba." On yedduɗo lan haray ko on ɗon woni ko sali, ɓe naari o naatta aljanna. Ko o ɗo wiyetee Allah. Ko o jeyi en, ko o tagi en, ko o warata en, ko o arsiki en. Sa nawni ko o fewtata, sa sonjike ko o fewtata, sa weldike ko o haanɗa yettugol. Oɗo hiɗen weltano Allah subhanahu wa ta'ala, o tagi en, o waɗi en bani Adam, o waɗaari en kulle, o waɗaari ma rawaandu, o waɗaari ma nagge, o waɗaari ma gertogal. So waɗino ma ɗum ɗo kadi hay huunde a waawaano. Juulen e hombo o wiyeteeɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Tagoore Allah nden hinde ɗuuɗi, kono ko o tagi kon fof min ladun Adam. Jongande ma baaba men Adama ila yawmil qiyama. O inni ko o wiyeteeɗo Muhammad ɗo ko o ɓurani la. Ko o mi ɓuri yiɗude. Kala heɓayɗo aljanna ko bee iwtira ɓaawo oɗo. Kala faalaɗo peewal ko bee jokka oɗo. "Qul in kuntum tuhibbuna Allah." Waddi sharti. Si tawi dey on laatike hiɗo yiɗi Allah, "fattabi'uni." Jokkee la min Muhammad. So on waɗi ɗum ɗon, ko honɗum hikkotoo ɗon? "Yuhbibkumullah." On sey ɗon Allah on yiɗay. Yo Allah waɗ en jokke ƴentirayɓe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Si tawi kadi hiɗen faala peewal, naɓay ngal aljanna, ko bee iwtiren oɗo. "In tuti'uhu tahtadu," so on ɗoftike mo tun haray on feewi. Ko ɗum holli jaka yo si o ɗoftaaka peewal heɓotaako. Juulen e oo ɗoo, kanko e ɓeynguure makko nden fuu, e sahaabaaɓe makko ɓen fuu, e kala wonɗo e laawol ɓee ɗoo, ila yawmil qiyaama, haa ñalaande darngal. Fii honɗum sahaabaaɓe ɓen fow ko ɓe ƴetti jawle muuɗum, e ƴiiƴe muuɗum, e wonkiiji muuɗum yarniri Lislaam fii yo hewtu en ɗoo hannde? Ɗen toro Allah yo Allah ɓeydan ɓe e jam e kisiyee. Sahaabaaɓe ɓen ɓe fof maɓɓe ko ɓe nunɗuɓe, ko ɓe feewuɓe, ko ɓe seedtanaaɓe kadi wonndema pellet ko yahayɓe yimɓe aljanna. Ko ɓe hewtini diina kan e meɗen ga. Ñande Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wanno hajjatul wada, ko ɓe lanndino, "Hal ballaght?" Eni hara mi yottini? Sahaabaaɓe ɓen fof qirriti, seediti wonndema pellet Nelaaɗo yottini. Ɓe inni, "A onon wonɓe ɗo, ɓe yottino e ɓen aroyeeɓe ɓaawo mooɗon. Ɓe yottini e men ka ɓe yottinaali?" Wallahi ɓe yottini. Jazahumullahu anna wa anil islami khayra. Ɓaawo ɗum ɗo, musiɓɓe julɓe tedduɓe, mi weltanike subhanahu wa ta'ala, mi weltanike ɓe shaykhuɓe towliɓe yeeso an ɗo, Ustaz Julde, hafizahullahu wa ra'a, e équipe maɓɓe on fow, e imamuɓe meɗen, e karamokooɓe meɗen, ka nokku ka juulirde meɗen ɗo, no men noddirta nde ɗon juulirde Turk. Ko mi toroto subhanahu wa ta'ala, kala konngol wowlangal ɗo no yaadi e deftere e sunna Nelaaɗo, yo Allah waɗu ka mandake maɓɓe moƴƴo. Fii honɗum Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko honɗum woni ko ɓe maaki, neɗɗo fow neɗɗo doguɗo fii nde huunde haa nde waawi laataade, kala ko heɓi ɗo e nafoore, ko inchallahu yanay ka mandakewal maɓɓe moƴƴa. Mi araali ɗo yewtugol fii yo mi wowlu ɗo goɗɗum ko wowlaaka. Mi araali ɗo yewtugol fii jogagol ganndal. Ko mi woni e yewtirde ɗo ko tippugol e maako ɓurnaaɗo tageefo ngon sallallahu alayhi wa sallam, "Ballighu anni walaw aya." Mawɓe ɓen kadi ɓe maakay mo bee si okki ko jogii kon haray goddo alaa. Kono alaa ko mi yewta ɗo e nokku ka Cheikh Ibrahima en woni, e imaamu ɓen ɗo toolii ɗo, ko honɗum mi yewtata ɗo? Tentinii menen ɓe Allah jarribori jooɗoyagol Occident ga, haray ko men arga, men jannga, men heɗito, men ɓeydito seeɗa. Ko si men arii ga imaanuuji ɗin ƴawa seeɗa, bourse on ƴawa, si men hewtoyto ko men wonda kadi haa hitaande goo kadi men artoya kadi. On anndi bourse on o wonata nokku ngootu, o ƴaway o tippo. Iman on kadi o ƴaway o tippo. Al iman yazidu wa yanqus, wonata stable nokku ngootu. Yazidu bi ta'a, honɗum kay, wa yanqusu bil ma'siya. Himo ɓeydora sabu ɗoftagol Allah, himo ɗowtora kadi sabu geddi. Hiɗon anndi non menen kam min woni toon leyɗe ɗen ɗe waɗiraaka fii ka Allah rewe. Ko ɗe waɗiraa ko fii ka wuure, naa fii ka maaye. Sa hewti toon non hara heɓi ka wuura, kono est-ce que hara heɓi ka maaya? Non ko point d'interrogation. Si tawi non Allah yiɗiima, waawa ƴettude ka o okkuma ɗon ka wuura, utilisa ɗum ɗon fii ka maaya kadi. Ɗon haray a malaama. Julɗo fow julɗo ko honɗum haani mantoraade? Ko alhamdulillahi mi heɓi ka mi maaya. Kono alhamdulillahi mi heɓi ka mi wuura. Wa ma hazihi alhayatu dunya illa mata. Ɗan ngurndan aduna ɗan wonaa sina dakka men o gokkunni. Si tawino ɗum no juutayno, no duumotono, no woodi woɓɓe hannde hiɓe waawi townude junngo ina mi heɓi ka mi wuura. Kono ñande goo tun ɗum taƴay hara tokkotaako. Ko ɓuri hulɓinaade e mayde kon fow, si innaama kaari maayi, si aduna on fow mooɓondiri ɓe waawataa tokkitude. Si innaama o paanii ɗa otowal ngal boni, noddo e mécanicien jo. Si on ɗon ari ronki, yahane kaari, ɓe ndaaray haa dow ngal huɓɓa, ɓay ko bee ngal huɓɓa. Amma non si yehi haa ko innetee mayde waɗi kit, fiilun kun taƴi, kun tokkotaako abadan. Ko ɗum hulɓinori e mayde. Waawataa hannde kay ko honto mi récupérata. Lanni, lanni. Ko honde tuma non ɗum ɗon arata, mi anndaa, a anndaa. Ko jooni, no gasa ko ɗo e geeƴe, Allahu ta'ala a'la wa a'lam. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko ɓuri sonjude fewndo bani Adama, hatta o rewa Allah subhanahu wa ta'ala, ko fii no o wuurira. No o wuurira, ko ɗum sakkotoo mo wata waɗu dewal ngal. Ko haanaano mo sakkaade kon no sakkaade mo. Ko alaa mo e sakkaade kon himo tertii ɗum ɗon. Allahu subhanahu wa ta'ala, ɓay o tagi bani Adama on, o acciraari arsike bani Adama on bani Adama. Ko Allah jogii arsike, o inni, "Wa fis samaa'i rizqukum wa ma tu'adun." Arsikeeji mon ɗin ko dow ga woni e kala kon ko foda ɗon. O accaari ɗi ka leydi ga, fii sakko hara ñande waɗɗen grève o, ko en yahay lanken ɗon hara lanni, lanni. Wa fis samaa'i rizqukum wa ma tu'adun. Dow ton woni. Ñande be ñande le arsike ma on ko winduno ko ñande heɓuɗa 120 jours. Ka nder teege yumma ma ɗum ɗon ko aray ɗum. Goɗɗo wawa mayde hara arsike ko windana ko no kon no lutti yeru misqala zarra. Goɗɗo wawata wuurude yeru embere tuggande meselal ɓaawo arsike makko on lannude. Fewndo Imamul Hasanul Basri rahimahullah. Goɗɗo woppituno ukki e nder koloyru. Ɓe gerdi e makko ƴewnugol mo ɗon haa ɓe sikki nde ɓe ƴewna mo tawi ko fure. O ƴawi tawi himo foofude. Konngol ngol adi wowlugol ngol ko woni, "Okkoreelam mi ñaama." Fop ngalɗi welti. Ɓe ƴetti poomre, woɓɓe ni bananaar, woɓɓe ni leemunere, ɓe jonni mo. O ñaami nde tun wonki ki yalti. Fa ya subhanallah. Ndaare ko honɗum waɗi Allah waraari mo ka nder koloyru, ko loƴi kon fow. Tawi ko windanoo kon hino luttani mo yeru embere nden poomre ɗon, tawi ko bee o ñaama nde so o yaalaaka. Ko fii honɗum bani Adama sonjata hoore mum fii arsike? Haanaa non. Ƴetten hadis gooto, rewen e makko. Ko hadis goɗɗo mo haani tabitude e ɓernde ma fii a heɓu tawhid. Ko hadis tawata si a jogitike mo, a gomɗinii mo, a hoolike ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki kon e makko, a sonjotaako, naa ka ngurndan ma, naa ka mayde ma. Hadis on gonno fuɗɗori ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e Abdullahi ibnu Abbas. Hadis lorɗo. Oɗo ɓe inni ko ayyu suka, inni uallimuka kalimatin. Miɗo faalama jannude konnguɗi seeɗaaji ni, naa ɗi boyi. Wo ihfazillaha yahfazka. Reeno e Allah, Allah kadi o reenete. Ihfazillaha tajidhu tujahak, ma ɗum amamak e riwayaaji ɗi ɗiɗi no. Kon to faalɗen arde ko hikki ɗon kon. Wa'lam anna al umma. Wo ya anndu mofte ɗen fop. Si ɗe mooɓondiri fii yo ɓe ɓeydane arsiki hon gooto ngon a winndanaaka, ɓe waawataa ma ɓeydande ko. Mofte ɗen kadi fop si mooɓondiri yo ɓe ɗuytane yeru gabbun zarra ko Allah winndan ma, ɓe waawataa ɗum ɗon kadi. Ɓe waawataa ɓeydude, ɓe waawataa ɗuytude. Ndaaren non ɗum ɗo, sa ndaari ɗum ɗo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, wa ma yantiqu anil hawa, ɓe wowlirta mbeleeɗe. Si a hoolike ɗum ɗo, a innata goɗɗo no sakki lan fii yo mi heɓu arsiki hun. Si a hoolike kun ɗo, a innata goɗɗo no yehi geroy ma fii yewata heɓu. Si a hoolike ɗum ɗo, a janfotaako goɗɗo, a jattataa goɗɗo, a wujjataa goɗɗo, a tooñataa goɗɗo. Wa'lam anna al ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Ko Allah winndanno ma kon, ko ɗum ɗon waawata henndaade. Walaw ijtama'u ala an yadurruka. Si ɓe fof ɓe mooɓondiri kadi, fii yo ɓe lorre, lan yadurruka, ɓe waawaama lorrude, illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka. Sina kon ko Allahu winnduno, wondema pellet ɗum ɗon ko hewtete. Ko hadiis on o fowni, ɓe sakkitoroy wa rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Karambi ɗin ɗi ɓantaama, ɗeri kuuɗe ɗi yoori. So on ƴetti tawhiidu on fop ko sharha kon fop on, o yi'ay geɓe muɗum ɗon e nder o hadiis ɗo. Fow hino ɗo. Ko imma a heɓi nafoore, ma a heɓi lorra. Ko ɗum heɓata bani Adam. Jooni noon fii ko yo woniri kon ko heɓata kon, a heɓata ɓuri ko Allah winndi kon. Ko heɓay ma kon, goɗɗo waawaama meeɗinde ɗum sina ko Allah winndanno ma kon. Ko ɗum woni tawakkal alal hayyi allazi la yamut. Hoolora o wi'eteeɗo Allah, tawata kanko o maraaka fuɗɗi, o maraaka haaɗi, naa kadi o maayoowo kadi. Ko oɗo wi'etee Allah. Heɓugol tawhiid o. Annabi Muusa alayhi salam, nde o ƴettunoo Bani Israil, Allah subhanahu wa ta'ala yamiri mo yo mooɗu Bani Israil en fop, ɓe yalta, ɓe doga Fir'aun, nde ɓe yawnoo haa ɓe hewtoyi ka maayo. Hino maayo ngon, hino Fir'auna e konu mum ɓaawo. Ko ɗo non Allah sennindirta hoolorɓe Allah ɓen e wonɓe rewirde Allah ɓen ala harf. Fodde no newi, ɓe reway Allah haqqan. Sattay tun hannde kadi ɓe defiya. Nde ɓe hewtunoo ɗon, ɓe tawi hino maayo ngo, alaa ka lumbire. Ɓe yeƴƴitii, ɓe tawi ko Fir'awna ni. Ɓe yananike san Annabi Muusa. Kono ɓe inni, "Inna la mudrakun." Pellet, men hewtitaama ɗon. Men anndaa ko naadannoɗaa men e ɗum. Si ɗa anndu noon ɗum tigi tigi on alaa ka men lumbira, ko ɗum doganɗaa mo. Jooni noon amen minanii men problème ji. Jooni noon alaa ka men hewtoya, waray ɗo jooni o nannga men ɗo noon o wara men hannde kadi. Feloore nden. Mo bee wowli haa haari. A innay e nder yewtere nden ɗon, e ɗiɗaɓere arayndi jooni nden ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, e Sayyidina Abubakar ka nder fammeere, a innay ɓeeɗa hari iimaan on tabitaari ka nder ɓerɗe maɓɓe. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam to, ɓay Sayyidina Abubakar maaki, kamɓe tun ɗiɗo hiɓe ka nder fammeere. Ɓe waɗi ni, ɓe ni Nelaaɗo, si goɗɗo e maɓɓe yurnike ɗo tun ka ley koyɗe mum, o yi'ay en ga. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam jaabi ɗum. Ndaaren jaabawol Annabi Muusa ngol e jaabawol Nelaaɗo ngol sallallahu alayhi wa sallam. Annabi Muusa inni yimɓe maɓɓe ɓen, "Kalla, ɗum waawaa wonde. Inna ma'iya rabbi sayahdin." O'o, miɗo wondi e Allah. Inna ma'iya rabbi. Allah tinndinay en jooni ko honno feƴƴirte. On anndi Allah ko mawnintiniiɗo, ko townitiiɗo. Ko honɗum ɗum watta si o mawnintini, o towni, mo gaynani hoore makko? An non ka waɗɗa ɗum ɗo, o hannde kay o liɓay fii ma, parce que a gaynanaa hoore maaɗa. Ko ɗum woni almutakabbir, ko mawnintiniiɗo, townitiiɗo kadi. O hatonjinaa hay e gooto e ko tagaa kon. Ko tagaa kon fof hino hatonjini e makko. Ko honɗum hatta o mawno, o townintino? Ko ɗum so ini mawnintinaare, ɗum ko waanaare makko. Kala meemuɗo nde tun o ñortay mo. Ka o ñortuma o, a wirtoto. Yo Allah dandu en ko wiyetee mawnintinaare. Annabi Muusa o inni, "Inna ma'iya rabbi sayahdin." Min de miɗo wondi e joomi am. O yetto lan jooni ko no feƴƴirten ɗo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam to ɓay Sayyidina Abubakar ɓe maaki yewtere nden, o inni maaki, "La tahzan." Wota suno ya Abubakar. "Inna Allaha ma'ana." Allah no wondi e meɗen. Ma'ana, en fof himo wondi e meɗen. To non, "Inna ma'iya rabbi", no wondi e an. Parce que ɓeeɗa jaka ɓe hooloraali Allah. Allah ko welata mo, ko yo yahu haa docteur inna ɓe ronku, docteur jonniti. Yaha haa ɓe inna ɓe kondani mo. Hay ina ɗo on hay gooto alaa gaynoowo. Commandant noddaama, docteur kaarijo noddaama, ɗo on alaa wawɗo feƴƴugol ɗo. Allah ko fewndo ɗon o wawata intervenugol. Ƴetta non fiyaake on fof, inna Allah mi watti e sookeejo ma. On anndi Annabi Iisaa fewndo arno yimɓe makko ɓen, o tawno ko ɓe ɓuri hooloraade ko médecine on. Tawi non kamɓe ko e nawnaare arnde o ɓe waaway nde ñawnude. Kono ko ɓe waawi ñawndude ko fonde on tigi no wuuri, so maayi ɓe waawata. Annabi Iisaa tawi kanko force makko on hannde kay ko tuma on tigi maayi o immintina mo. Ɓe tawi oɗo ɓe waawata yaade. Ko ɗum Allah okkunoo mo doole e hoore yimɓe makko ɓen. Ko tawhiidi nden, hoolorgo Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ko wiyetee arsike, ɗum ko e juuɗe Allah woni. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli." Hara non hiɗon joginoo finde imaanu billah, hoolorgol Allah hattirde e hoolorgol. Wo la razaqakum kama yarzuqu tayr. O arsikirayno wano o arsikirta sonndu. Tahudu khimasan wa taruhu bitana. Weeta e bimbi ndu yalta, ndu yaha ɗaɓɓoygol ko ndu ñaama hara hindu weela. Nde ndu hewta kiikiiɗe hara ndu ñaami tew, ndu ara kadi ndu ñammina kadi coloy makka ñakka kadi. Kono bani Adama on ko yiɗi ko yo ɓeydo, yiɗa yo ɗuyto. Alaa hay e huunde ko waawi heɓugol bani Adama ko moƴƴi, ko welata mo, maa ko welataa mo, si wonaa ko ɗum ɗon woni ko moƴƴani mo kadi. On saa'i ɗon. Seykhul Islam Ibnu Taymiya o maaki, rahimahullah, wo hara Allah ittuno gunndoo on, o hollu ma ko heɓataa e ko heɓay ma ila yawmil qiyama. Fow yi'uɗaa, haa ñande mayɗaa, wo a heɓataano ko ɓuri e moƴƴude ɓuri kon ko Allah suɓani ma ɗum. A waawataano heɓude ko moƴƴan ma ka ngurndan ma e ka mayde ma ɓuri kon ko Allah suɓani ma ɗum. Allah suɓantaako jiyaaɓe makko ɓen si wonaa ko moƴƴi, ko nafata ɓe. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, ɓe weltotaako, ɓernde maɓɓe waalotaako, haa tawata hay gooto e mofte maɓɓe alaa ka nder yiite jahannama. Ɗum ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki. An kadi noon hannde kay ko a hebbin ɓernde ma nden ko wiyetee imaanu billah. Si weetii bimbi bani Adam, tawi himo hebbiri tawhiidi ka ɓernde makko, haray hay huunde alaa ko mankirma. Ko fii honɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wo aroyay ka aakhiru zaman, goɗɗo weetay bimbi hara ko o julɗo haqqan. Nde kiikiiɗe no hewta, hara o yeeyii diina makko kan fof aduna, hara o wontii keefeero. Maa kiikiiɗe tawa maa ko a julɗo, nde no weeta bimbi, hara a wontii keefeero. Ko honɗum watta ɗum ɗon fof? Ko ko wonaa doganeede fewndo ɗo ko hewtitataake. Sa yehii haa honto ka yahaaka, a waawaa heɓude sinaa ko Allah winndi ko. Sa wonii honto de haa ka wonɗa, a waawaa heɓude sinaa ko Allahu winndan maa kon, waawaama heɓude kay sinaa ko winndan maa kon. Bani Aadama noon, Allah innuno mo, ayyo bani Aadama, wata sonju hoore ma fii arsike o. Min ɗum koye juuɗe am woni. Ko mi ɗaɓɓir ma ko huunde wootere, ko ya kurkano lan min Allah. Si a kurkanike Allah, hattirde e kurkanagol mo, Allah eltay ko o tagi kon fof, tagu makko ngun fof kurkano ma, an bani Aadama. A fowtoto. Si a salike kurkanaade Allah, a kurkanike ko o tagi kon, a accii kanko Allah, Allah wurtay ko o tagi kon fof kurka ma. A heɓataa ko faalaɗaa kon ila yawmil qiyama. Misal ɗiɗaɓal, mo bee men si kalkili jooni mawɓe mum ɓen, hara woɗɗe ƴettoyaari mawɓe goɗɗo, ƴetta baaba en ma. A heɓa njanɗuɗaa, tawɗaa ɓee no fina dawa. Ñande bee si weeti, no gasa ɓe juulata hay wonde subaka, hara ɓe hewtoyi Madina. Maa kala ka ɓe seenoyta ɗaɓɓoygol arsike o. Njanɗuɗaa ɗon, haa hewtuɗaa an kay ɗaɓɓere kadi. Tawata han jooni ko ɓe faalaa kon, ɓe waawaari heɓugol on faale maɓɓe. Ñande weeti o, ko nden ñande ɓe ɓuri lerɗande fii yahugol ɗaɓɓere heɓa, ɓuri ñande ɓe fuɗɗinoo. A kalkilaari an kadi ko ɗon rewrata. Si a kalkilii ko doguɗaa kon, fii yaa heɓu kun arsiki on. Sa feccii kun pecce tati, a dogii dogande hun gootun pet, haray a wonii ganndo. Haray a wonii ganndo. Goɗɗo himo waawi dogude hitaande. So waɗoyi bilan hitaande makko nden fof, no gasa haa e huunde hara o maraari ko e jawdi. Kono mo bee men yo essaye fuɗɗoɗaa hannde. Inna ɗo hitaande ko hewtata ɗo ñande bee ñande, mi heɓoya binndol gootol. E nder hitaande nden hara heɓii binndi 365. Mo heɓii binndi 365 e nder hitaande, oɗo haray hannde kadi o heɓii ko yo faljitoyo. Oɗo iwii majjuɗo hannde kadi. Deftere ɗo, deftere yeɗɗunde, ko jogande ma 300 pages, 400 pages nawri dow, hara ko mujallad. Sa heɓii deftere fiqhu wootere, nde binndi 300, hara heɓii mas'alaaji boy. Jooni noon, ila fuɗɗiɗaa ɗaɓɓude jawdi ndin, a heɓaari ndi faalaɗaa ndin, heɓii duuɓi 10. Jooni noon, multiplier 365 binndi par 10 ans, ko ɗo jel ɗum jonnoyta. Hara e woni tigi tigi on cheikh moolanaaɗo, a innataake hannde kadi hay ustaz, a feƴƴii ɗum hara. Hara ko docteur. Kono bani Adama on kalkilta ɗum no yawiti ɗum ɗon non. Kono jogii tun konngol gootol, alaa marsude no satti. Alaa marsude hino satti. Fii alaa e marsude hino satti, weetata hannde o ñallita. Kaka alaa marsude ton hino satti, ko ton kadi o ñalloyta. Bani Adama si wattanaari hakkil, o huɗay hoore makko si o yalta. Ko on no fewndorɗon, e fewndo hino satti. A huɗii hoore ma, e hille satta. No woodi woɓɓe, si a wowlanii ɓe ko tere ɗen ɓe eɓɓirta fii yon faamondir. No marsude ka alaa marsude. Hino satti, hiɗa waawi wowlude. Hino satti, hiɗa yaltude e hoore koyɗe ma. Hino satti, ko wowlaa kon hiɗa nanude. Hino satti, hiɗa foofude artira. Hino satti, hiɗa jogii cellal ka ɓanndu ma. Hino satti, hiɗa sellira ɓeyngu ma e fayɓe ɓen. Hino satti, a jogaaka, a sokaaka. Haray a annditaari neemaaji Alla ɗin. Allah le ko inni, "Wa in ta'uddu," si on limi neemaaji ko o jonni on kon, ko o windani on kon, pellet on heɓay. Ñande heɓuɗon balɗe 120 ka nder renga, la tuhsuha, on waawataa anndude ko ɗi jelu. Allah no neemini en. Kono si gootum pet manki, ko kun ɗon wullitetee. Ka o yaari o himo fesa yeeso tageefo ngo. Ndaaree Annabi Ayyub alayhi salam. Allah okkuno mo duuɓi 60 e hoore cellal, tawi himo selli. Nawnaare nden nanngoyi mo, o nawni, o sonji. Duuɓi 18 o no waali. Ɓe inni toro Allah yo Allah ittane o sonjaaɗo. O inni wo haray mi dullanii Allah. Si Allah okkii lan cellal duuɓi 60 miɗo selli, mi nawna ɗo tun mi waaloo duuɓi 18 mi fuɗɗoo wullitaade, haray mi annditanaari Allah cellal ngal o okki lan ngal e nder duuɓi 60. Fa ya subhanallah. Enen ɗo non goɗɗo si tawi goɗɗum muusii mo ɗo, duuɓi 10 o nawnaari o waali, si goɗɗum muusii mo ɗo, musidal ngal fof e bolondaa fof piitondiray. Ko saffaaji ɓe waɗata tigi tigi o yahugol annda kaari Alaji en, kaari Ceerno e kaari en ɓe nawnu. Hara himo woya ɗon, o bonna programme ji yimɓe fof. Fii Allah no yiɗi mo, ndarndii mo. Inna Allaha iza ahabba qawman ibtalahum. Faman radiya falahu rida. Si Allah yiɗii ma, o jarriboto ma, o adda satteendeeji, problèmeji ɓurɗi e ñande fof, o liɓa e hoore ma. Ndaarugol ko honno tigi tigi o wonirta hannde kadi. Sa weltorii ko Allah liɓi e hoore ma kon, Allah no wonan ma welayee ka makko. Sa tikkiri ɗum ɗon, a seytini ɗum ɗon, falahu sakhat. Haray ko tikkere Allah woni ko hoore ma. Allah addataa e bani Adama, jiyaaɓe o ɓe o tagi ɓen, o liɓa goɗɗum e maɓɓe sinaa ko moƴƴani ɓe. Ko imma a yi'ii ɗon ko moƴƴan maa kon, maa a yi'aari. Ɓe inni, "La tarhabanna al-faqra ma ishta fi ghadin, li kulli ghadin rizqun min Allahi waridu. Inna rabban kafaka bil amsi ma kana, sayakfika fi ghadin ma yakun." Wo ta hulu basal, ta hulu tampere, ta hulu sonja. On Allaajo arsikunoɗen, ñaamuɗen haa haaruɗen hanki e talaata. Mo bee foofuno, yehi hurgo, ñaami, ɗaani, fini bimbi, inni alhamdulillah. On Allaajo waɗanɗo ma ɗum, ko capable waɗangol ma hannde kadi, ko capable waɗangol ma janngo kadi. O waɗaniino ma kadi. O waɗaniino mawɓe ma, o waɗaniino buy kadi. Naa ko o ronkata non. Ko himo ɗaɓɓir ma tun huunde wootere, ko ya rew mo kanko, "Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an." Sa waɗi ɗum ɗon, haray Allah fawtike ɗum ɗa. Tawi ƴettu ko Allah fawtani en kon, haɓɓitoɗen en fawtoto. Etoɗen ko inni en fawto kon, fawtoɗen ɗum ɗon, acciden mo e ko fawtani en kon. O fawtanike en arsike meɗen o. O ɗaɓɓiri en hannde kadi yen rew mo tun. Wo yen wonu tun e dewal makko ngal ka ngesa makko remen ɗon. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ko hadafu wonni. Ko fii yo rewan. So rewii lan ko lutti kon, ko min jonnata on ɗum ɗon. Fa subhanallah. Ñande goo, gooto hino feƴƴira, ɓe inni ko Suleymaan alayhi salam. Himo feƴƴani e ngesa remoowo. Remoowo on yii doole ko annabi Suleymaana jogii kon. Ko laaminoo kon yimɓe e jinna fop, hay henndu ndun Allah okkunoo fop o laami. Remoowo on darni keri ko woni remude kon, ɓanti ndaari ngu konu. Ɗum feƴƴi, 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 feƴƴi. Tawi annabi Suleymaan no ɓaawo. Onsay o innoyi, "Laqad utiya Suleymaan mulkan aziman." Mi wondi Suleymaana okkaama laamu mawnungu. Pellet o heɓi laamu mawnungu. Remoowo wi'i ɗum. Onsay annabi Suleymaan alayhi salam, o seli, o ari haa o tawi o remoowo. O inni, "Ko honɗum wi'uɗaa?" O inni, "Wallahi a okkaama laamu mawnungu tigi. Ɗum ɗo ko doole moolanaaɗe ni." Annabi Suleymaana ko honɗum jaabii mo? O inni, "Wallahi, la tasbihatun wahidatun fi sahifatil mu'mini yawmal qiyama a'zamu mimma utiya Suleymaanu wa ahluhu." Subbun hinaango gooto pet, ko jilɗo wi'ata subhanallah fii rewgol Allah ko Allah tagiri mo kon, Wo si ɗum waɗoyaama ka mandakke makko, ka sikeeli makko, ka balance yawmal qiyama, ɗum no teddi ɓuri kuu konuuli kala ko Suleymaana okkaa ɗo ko. Fii hono ɗum ɗo fof ko lannay ɗum ni. Amma noon ko ko wonɗaa ɗo liwajhillah, ko ɗum tawoyta nden ñande ka mandakke ma. Ta neɗɗo tampintino fii ko ñaamata, fii ka waaltoɗaa. Tara soñji ɗum hoore ma. Allah adday ɗum, hara kadi a annda. Fii yo arsike on aru, ko huunde wootere o lanndi ma. Wa man yattaqillaha, ko honɗum hikki yeeso ɗon? Yaj'al lahu makhrajan. O haɗaar ɗon, o inni, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Arsike on iwray ka habboraano few. Kono noon sarti on taw ko be taqwallahi on heɓoo ka ɓernde. Hulaa mo hattirde e hulugol, jaɓa ko o wii kon ɗoftoɗaa ɗon, haray ko lutti kon accu e juuɗe makko. Accu e juuɗe makko, ko kanko addata jonna ma ɗum. Ta ɗum maapine non. Ko on ko wiyetee fii arsike. Fii on ɗum naa dogugol ngol woni ko addata. Amma kulol Allah ngol pooɗoyay ɗum adda. O addi kadi, wa man yattaqillah, o wii waɗi fiilu mudaari. Fiilu mudaari ko ɓuri kon, jannguɓe luha ko ɓe wiyata, ko yadullu ala dawami wal istimrar. Ko tindinta hara hino duumi, hino jokkondiri. Ko wonɗo wo wonɗo kadi o wii, si a heɓii ɗum ɗon, Allah waɗante kala satteende makhraj. Ko wiyetee makhraj tigi tigi ko porte de secours. Ko ngal ɗo woni anndaangal ngal. Jooni noon si ngal ɗo sokaama jooni hara an ɗo yaltata, wo hara koye fenêtre o fof woni makhraj, yaltir kun. Hiɗa waawi yaltirde e kun ɗo, yaltira e kun ɗo, yaltira e kun ɗo, yaltira e kun ɗo. Makhraj. Ko siga koye Allah waɗanay ma. Sa yehi tun ɗo satti ka wowi heɓaade ɗon, nawata hulu. Si taqwallahi on no ton, o udditay dambuɗe goo kadi ka heɓira. Umar bun Abdul Aziz, rahimahullah, mo woɓɓe inni ko khamisu khulafa'ur rashidin. Ɓay o hewti ka o maaya, tawi himo jogii ɓiɓɓe. Gooto e gollooɓe makko ɓen ari inni, "Ya Umar, maza tarakta li awladik?" Ko honɗum accanɗaa koye ɓikkoy ma, tosokoy ɗo, jiwoy kadi ko ɓuri ɗuuɗde kon? Ko honno ɓe wuurirta ɓaawo ma? Ndaaree ko Umaru jaabii mo ko. O inni, "Wo taraktu lahumullaha wa rasula." Mi hebbinii ko'e maɓɓe ɗen deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Mi accanii ɓe Allah e Nelaaɗo makko on. Wo in kanu salihin, si tawi ɓe laatike ko ɓe moƴƴuɓe, fa inna Allaha yatawalla salihin. Ko Allah kipata fii yimɓe moƴƴuɓe ɓen fof, ɗum maapinaala. O inni, "Wa in kanu gayra zalika," so tawi ɓe ɓe moƴƴa, ɓe mara kulol Allah, "law taraktu lahum mala Qaruna ma nafa'ahum shay'a." Hay si mi accanii ɓe jawdi ko Qaruna accaano, ɗum hay huunde waawaa ɓe nafugol. Huunde waawataa ɓe nafugol. Kono tawi himo accanii ɓe ɗum ɗo. Gooto o Umaru Goojo ɗo gooto, seedee ko ɗum ɗo o ne'irnoo ɓe, tawi ko kanko woni amiir on. Hewti juldeere, tawi o heɓaali ko o ƴetta conci o soodana ɓee fayɓe makko. Jiwoy koy ari jogii mo, "Baaba, ko honɗum men juulirta? Conci heɓaaki." Kono himo ñewi ko wiyetee kon tarbiya, tarbiya imaniya. Ko ɗum o hebbini e koye fayɓe ɓen e ɓanndu maɓɓe ndu. Tawi alaa ko ɓorne. Na innugol feƴƴee ton dey sonkana ɓe ɓe yaha. O ɓannitu ɓe haa ɓe geyni. O waɗani ɓe gimol. Ko gimol tawata heewungol tawhiid, heewungol tarbiya. Waɗi ɓe kulliyatu tarbiya ɓen, o yi'ay hara ngol gimol ɗon to hingo sharha deftere timmunde. O inni honɗum? O inni, "Ya banat," ko wono yo jiwɓe am, ɓiɓɓe am. "Laysa al iidu liman labisa al jadid." Laataaki ko wiyetee iidi, ɓorniiɗo kesiye juuloy. "Walakinna al iida liman khaafa yawmul wa'id." Ko woni iidi tigi tigi ko kala on hulɗo ñalaande nde daroytoo joomi mum. Na nden ñande o fuɗɗi newde paykoy koy, jiwoy koy, ɓe yimi ngol gimol ɗon, ɓe yaadi e muɗum, ɓe yejjiti hannde kadi ko ɓe arnoo lanndagol ko fii conci julde. Si tawi ko enen fewndo ɗo ni tigi tigi, o mbaargol seera baaba yo jogo heno joyi ɗo ronka ina hay conci julde. Hay ɗum ɗo serti ko tarbiya imaniya woni ko heɓi ton ko wiyetee kulol Allah arsike o ngari. Ko kañum ni. No anndirɗen qissa ka Abu Hanifa kadi. Ko honno wonɓo wonno ben Aba Hanifa, ko honno o jombirno yumma makko. Gooto e karamokooɓe, Allah arsikuno mo jiwo. Tawi gandal hino woodi, darnde hino woodi, dambe no woodi, jahru no woodi, piiji ɗi fof hino timmi. Hay lamɓe ari ƴami mo, o jaɓaari okkugol. O inni ko o okkata o ko aaden huloowo Allah. Jogiiɗo kulol Allah, ko ɗum o laɓɓi, hay si goɗɗum ngo alaa. Ɓe lanndii mo ko fii on ɗum wo, sa heɓii huloowo Allah, si tawi dewgal ngal moƴƴoyi, wallahi ngal nafay on tigi. Si tawi noon kadi woopoyi, haa tigi ko lorra woni ko waɗoyta. So o yiɗoyii mo, o dankoo mo, o teddina mo. Si tawi noon hara o añoyii mo, haray hannde kadi o yeeboyay mo hannde kadi. On sayi, goɗɗo ari ƴami mo, jiwo on ndaari, tanƴini oo ɗoo, haray himo jogii ko wiyetee kon kulol Allah. Te ngeɗen wo ko mawɓe ɓen itti, tawi hay huunde alaa ton. Dewgal huma o yaadi e oo jiwo. Ɓe naatoyi ka nder suudu, o laƴƴi gite ɗen fof ka nder suudu ton. Tawi sinaa ka oya waalotoo ɗon juula, ka waaltee ɗon ko ɗon juuletee. E pitillo hun ko o ndayginirta nder ton fii no immora o rewira Allah. Hay huunde alaa ton sinaa kuntum bereedi gootum hino waalii ɗon kadi. No jiwo o yiirno ɗum ɗon ko jomba. O inni ko honɗum woni fiyaake kun kuntum bireedi ɗo kadi? Gorko on inni kun ko gokkunni mi heɓuno bimbi. Mi ñaami seeɗa, mi mari kun ɗo hari fii ko mi hirtora. Jiwo on o fesi, o ronditi juuɗe ɗen, o yalti. O hewtoyi kay mawɓe makko ɓen. O inni ben makko no okki mo neɗɗo mo mara kulol Allah. Wo si mo joginoo kulol Allah, Allah arsikuɗo mo on bimbi, on no wawnoo arsikude mo kiikiiɗe. Ko ɓay o hoolaaki ɗum no waɗi so o ñaami bimbi o mari. Ndaaren ɗon alhaaliiji meɗen ɗon. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, laataaki ko wiyetee julɗo, ñaamayɗo haa haara waltina, hara kawtal makko ngal hino weela, hara himo anndi ɓen ɓe hirtaaki. Si ɗum ɗo artiino hewtino ka meɗen ɗo, goɗɗo wattaano ittirkooje, waɗa soƴƴaari, waɗa hiraande, hara woɓɓe wona e balɗe ɗiɗi, balɗe tati ɓe sagginaari wureere. Ko alhaaliiji ɗin ni. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ɗo ko honɗum ni? Ko ngol kulol Allah ka nder ɓernde ngal. Sayyidina Ali ko annduɗen ɗon kon ko o yewtunoo kon kay ɓay o lannaama ko woni kulol Allah. E nder ɗi o wowlunoo ɗin ko o wi'uno al khawfu min al jalil wal amalu bit tanzih wal rida bil qalil. Rida bil qalil on ko ɗon woni ko fanɗi. Bani Adama ko ɓurata yiɗugol ko ko maretee kon, naa ko gollitirta kon. Sago makko ko yo heewu tun ɗuuɗa, o yi'a no waali, hay si o ñaamataa, ko ɗum ɗon ɓurani mo. Seede mum, a yi'ay ɗo goɗɗo, foti ko karamokoojo, foti ko marɗo, foti ko lanɗo. Sa naati ka armoire makko, a yii conci ko maraa kon. Ɗo goɗɗi no waawi wonde ɗo lewru, lebbi ɗiɗi, lebbi tati, hitaande, hara ɗi memaari ɓanndu makko. Kono sago makko ko ɗi waalo ɗon, o yi'a ɗi ɗon. Inni himo mari buy. Si ko paɗe kadi o ari wattagol, ko ndaarugol, suɓindira ɗo, ngal ɗo mi wattuno ngal hanki, yo ngal won ɗon taw. Hara kompule bee hino yaadi e paɗal muuɗum. E mbaɗuno laɓa honno, kono ɗum ko so tawi kawtal ngal kadi heɓiino. Hara no woodi musiɓɓe ma dolde e wakkande, hara ɓen ɗon ɓe ronku hay paɗal gootal ko ɓe yaara e haaju. Ndaaron non, ƴetton ɗum ɗon e sahaabaaɓe ɓe mooɓindiroyte ɓe yawmal qiyaama, en fof eɗen faala aljanna, eɗen fokkiti aljanna. Sahaabaajo ɓornotono dolokke, o ɓorno dolokke, haa hara hannde kadi ko dolokke makko on o annditirte. Ka laƴƴuɗaa ni gite, hayinɗaa boɗe boɗe o, hara e anndi ko kaariijo woni e arde. Hakke tawata hara ko on non tun woni ko woodi. Amma non ɗo hannde sa yalti a itti kun ɗo, wona e lewru hara kun memitaaka. Umar bun al-Khattab, ko kanko woni awwalu amirin lil mu'minin. Nden innde ɗon ko hoore makko adii yanugol. Hari ko wiyetee ko khalifatu rasulillah, lontiiɗo nelaaɗo Allah. Ɓay nelaaɗo lontike, ko non ɓe noddirayno Sayyidina Abubakar, haa Sayyidina Abubakar faati. Sayyidina Abubakar faati non, Sayyidina Umaru ƴetti, watti ko ɓe noddirta mo ko khalifata rasulillah, lontiiɗo nelaaɗo Allah on. Seydina Umaru tawi ɗum ɗo juuta e jooni, si goɗɗo goo ka aroy haray a wooray ɗum haa ronka. O anndi ɗum haray sa ittaari kooƴe moƴƴa ka rawata noddirde ɓe. Enen khalifata, khalifata, khalifata Rasulillah. A tigi to ko ñaama fof haray yonki. O inni haɗi innen Amiral Mu'minin. Oɗo noon no anndi ɗum qissa lolluɗo. Ñande goo o leeti argol julnugol juma. Yimɓe ɓe njooɗi haa maapi, ɓe ngalli ko honɗum heɓi amiiru maɓɓe o. Ɓe hayno e Seydina Umar himo ara himo hawji. O ƴeewi tun, o yetti Allah haa o gayni, o inni, "On fof on maapike ko leetini lan kon. Kono wallahi mi faandaaki ɗum ɗo tonngugol ɗum. Mi mara hay e huunde sina o doloke bajjo mo yi'uɗo o. Hari gunndoo an on gooto e mooɗon anndaa. Ko jumaare ɓe jumaare, mi dawata bimbi subaka ka caangol, mi wuppa mo, mi jooɗoo e ley baape haa o yoora, mi ƴetta mo, mi wattoo, si mi ara ɗo mi julno. Hannde noon ko honɗum waɗi si annduɗon gunndoo on jaka goɗɗo goo kadi hino waɗa ɗum, mi weetoroy. Ɓay mi weetoroy, mi yehi mi tawi goɗɗo goo kadi himo waɗi sifa ɗum, mi tawi ko bee mi habboo haa on non ƴeewa ka caangol min kadi si mi yollo. Wallahi si miɗo marnoo ɗiɗi maa tati mi leetantaano." Ko ɗo wonno Amiral Mu'minin. Hannde honto ɓen fof woni? Iɓe ka aljannaaji. Ɓe rewno Allah, ɓe muññodi e nde tampere nde o sonjaa ɗo, haa layni radiyallahu anhu. Onon ɗo mi weltanike on, mi yarlike on, i'malu ma shi'tum. Golle kala ko faalaɗon. Wano Seydina Usmaan, o golluno haa Nelaaɗo maaki, "Ma darra Usmaanu ma amila ba'da al-yawmi abada." Kala ko golluɗaa hannde kadi yoni. Fii honno ko ɓe heɓi kon ka ɓerɗe maɓɓe ka. O ɗo Umar. O ɗo woni Faaruq, kono ko ɗum ɗo woni ko ɓe ɗaɓɓuno. Enen le kadi ko ɓe faalanoo kon, ko ɗum wonɗen ɗaɓɓude. Ɓe ɗaɓɓine kadi haa ɓe heɓi. Ɓe heɓi seedeeji wonndema ɗi janngeten ila yawmil qiyama, ko aljanna woodani ɓe. Laqad radiyallahu anil mu'minin. Himo tawanoo nder ton. So en ƴettoy sappooɓe weltiniraaɓe ɓen naatay aljanna tata no wuuri, himo tawa nder ton. Ko taqwallahi o wonnoo ko jonnunoo fii ɗum ɗo e yondinorgol arsike on ko Allah subhanahu wa ta'ala arsiku maa kon. Nokkeeli ɗiɗi bani Adam, nokku goo ko yaa tiggito, ndaaraa ɓurɗo ma on. Nokku goo ko yaa uggino ley, ndaaraa mo ɓurɗaa on. Si tawii hewtii ka baŋŋe diina, a yii neɗɗo mo Allah okkori ganndal e faamu, newnani hunjagol Qur'aani e Sunna, himo jonna ɗum, mo saakitana yimɓe ɓen ganndal ngal, ɗon ko yaa suno. Inna Allah, miɗo faalaa o heɓude sifa ɗum ɗo, mi waɗay ɓuri ko wonno waɗde ko. Amma non, sa yi'ii neɗɗo ɓurɗo ma jawdi, wonaa yaa suno, ko yaa ndaaru wonɓe ley maa ɓen, an kadi ko hombo e mo woni ko ɓurɗaa. Ko yowondiri fii laakara on, ko yaa teggito fii yaa hewtu ɓen ton, hewto ɓe. Ko yowondiri fii aduna nguure on, ko yaa ndaaru an kadi ɓe ɓurɗaa ɓe. Sa ndaarii ɓe ɓurɗaa ɓe, no woodi woɓɓe goo ɓe ƴaway e oto ɓe yaha, ɓe mari personnel maɓɓe. Woɓɓe ƴawa e moto o yaha, woɓɓe ƴetta taxi moto o yaha, woɓɓe ko welo woni e yaarude, woɓɓe ko yo naɓore, woɓɓe ko yo seppu, ƴetta transport en commun immo yaha. An non na yaa ndaaru inna oɗa no jogii personnel wal, na ɗum ƴettata. Ko yaa ndaaru min ɗo ko motooru mi jogii, kono non woɓɓe ko welo jogii. Mo welo inna min ko welo mi jogii, kono non woɓɓe kadi seppay woni. Seppoowo on inna ndaara min, alhamdulillahi, miɗo seppude, kono woodi woɓɓe ko ka leydi ɓe woni e daasaade. Ko ndiyan saaji fop loope waɗi naange yalti, haray kamɓe ɓanndu maɓɓe ndun ɓe jooɗii ka leydi. Fotta e boofoojo mo Allah boofinɗini, hino daasaade ka leydi, feƴƴaa ɗon inna mo, "Assalamu aleykum," ndarra mo yiitere wootere. Fotta e goɗɗo yeeso makko ɗon inna, "Ko hono no wayno marsude?" Inna, "E fewndo satti." Hara a ndaaraani on mo accuɗaa ka leydi ɗo. Est-ce que haray a annditii neemaaji Allah ɗin? Haray a annditaari ɗi. No woodi woɓɓe, ɓe wuuray haa ɓe maaya. Hara 1 million de franc Guinée, ɗi tawtindiraari e juuɗe maɓɓe. Ɓe maaya, ɓe heɓa aljanna. No woodi woɓɓe ƴettay 1 million jonna goɗɗo, hara anndaari ko jelu ɓe jonni. Hakke ko tawata hara ɓe yawitii ɗum ka juuɗe maɓɓe. Ɓe maaya, ɓe yaha to. Nde ndaaroyanoo ka aljanna, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, nde ɓe visitoynoo aljanna o, ko homɓe ɓe tawnoo hino ɓuri ɗuuɗude to? Ko miskiino e Allah koy. So on ƴettii Nelaaɗo fewndo ɓe nelaa, adii ɓe jaɓude lislaam ɓen fof, on tawi ko miskiinɓe Allah ɓen. Ɗum ko Bilaal en, Suhaybu Ruumi, Salmaanul Farisi en, e sika groupe ɓen, ko ɓen adi dow tambitagol l'islam. Seedi e muɗum, Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe yewno ha ɓe tori, ɓe tori. Ɓe maaki on, "Allahumma a'izza al-islam bi ahadi al-umarain." Mi torike ma semminir o l'islam, sabu joɓugol l'islam on goto e ɗi ñaɗi ɗo ɗiɗi. Allah jaabini du'a on e hoore Sayyidina Umar, tawata hara hina Aba Jahal. An kadi ko ɗum ɗo hanɗa anditude, toujours sa ndaari wonɗo ley ma on, wallahi a innay alhamdulillah. A innay alhamdulillah. Ko yettuɗa Allah o, ko yettuɗa Allah, a taway pellet haray hino fanni. Ko waɗa kon fof, ko Allah ɓuri e yawande kon fof ko yettugol. Wa qalilun, fanɗi ha fanti, min ibadiya shakur, e jiyaɓe amen ɓe yettay ɓe lan. Bani Adam hayso o naati ka hurgo o yalti, imo hani darade weltano Allah. Allah a jarama. Mi weltanike ma, mi jarnima. Sabu na si goɗɗum naati ka reedu, ɗum ronki yaltoygol, sonja waɗay. No wona sabu ko itti wonki. Kono bani Adama o yalta e ɗon hande kadi anditata, hay du'a jangete ɗon so yaltu o yeggitani ɗum ɗon Allah. No woodi woɓɓe fewndo si ɓe ñaama hara ko rakol, ko loowugol. No woodi woɓɓe hara si ɓe takkitoyto kaka ɓe woni ɗon fof ko ɗon ko goɗɗo ittanta ɓe. An noon a yahay takkitoyoɗa ɗo ha gayna, ha juma on fof régila toon, yalta ɓe nano marsude, inna ala e marsude. Haray koye wattan hakkille ɗum ɗo moƴƴa. Jogoɗa ka Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ma ka Allah daali ɗon subhanahu wa ta'ala, "La in shakartum." Mi wondi so yetti yeru ko ko mi jonni on ɗo. Lamul qasam. Mi wondi so yetti ɗum ɗon. A weltaniki Allah e hoore ko jonnu ma kon, o wondi yeeso ɗo mon ɗum. "La azidannakum." Mi wondi mi ɓeydanayi on. Yeru ko heɓuɗa ko jarnu ɗon Allah e hoore ɗum ɗon. Hiɗon andi qissa o arnoɗo tawi neɗɗo himo jooɗi ka leydi tawi Allah no boofinɗiri mo. Ko o boofojo himo daaso ka leydi. Ɓaawo ɗum ɗon fof, Allah jaɓi gite makko ɗen kadi o yi'ata. Ɗum ɗon to yonaari Allah danginɗini mo kadi. Tawi ko dangujo. Neɗɗo mo Allah okki doole, darni cembe, no dari. O ari o tawi o no jooɗi ka leydi no inna alhamdulillah. Yettude Allah. Emba Allah jarama mi weltanike ma. Tawi noon oɗa hino dogi ka mun no yalti, wonde ma hino satti. Ala marsude, o etiki ha ronku heɓude. O tawi o hino jooɗi ka leydi no inna alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mi weltanike ma, mi jarnima. O ɗa ari dari fewndo makko, memiri mo ni. O inni, "An kadi ko honɗum wonɗa yettude Allah?" Allah o boofinɗinima, a wawata daragol sakko ya ɗaɓɓo ya nguure. O wuminɗinima, a yiyata kay ndara ko honno wuurirta. O danginɗinima, hay ɗo kono faalama okkorde, ala ko jaɓira. An kadi ko honɗum wonɗa yettude Allah? Ndaare ko honɗum o jaabimo. O inni o si Allah jaɓi gite an ɗen, o danginɗinilan, o boofinɗinilan, kono o okkila lisanan zakira, ɗengal jantotongal mo, wa qalban khashi'a, e ɓernde hulore Allah. O okkilan non ɗo. Ɗum ɗo no yoni komi yettira mo, komi weltorano mo. Ɗiɗa fof hino woodi. Sen ndaari noon enen fewno ɗo, hiɗa yi'a, hiɗa nana, hiɗa memmina juuɗe, hiɗa yaha ara. Ɗiɗo fof hiɗa jogiiɗi, kono sa lannama ko no wiyata, ko wiyata hino ala marsude. Mo landike ma ko ayno, "Alhamdulillah, Allah a jarama, mi weltanike ma." Hino marsude. Marsi kay nemaji ɗi hiɗi e ma. So yi Allah ini, "Wa in ta'uddu ni'matallah." So ne, konti nemaji ko Allah nemini on ko, "La tuhsuha." On wata ande ko ɗi jelu, par ce que ɗi wata ko kontade. Ko ko wonɗa e fofude ni. No woodi woɓɓe sokaaɓe, hara e nder yontere, ma e nder lewru, ko nde wotere ɓe yiyata nange, ko nde wotere ɓe yiyata kammu. Haray ɓe soka. Ko ɗon, nden ɗon si hewti, haray ɓe weltori nden ñande. Ko ɓen ɗon andi jaka yo ndaarugol nge nange, yo nange meme, jaka yo ɗum ko nema. Goɗɗo andi nema juuɗe o, tuma o yimo jogaaki e yiwde. Ma ñande kollum muusi ɗo, tawata kun kun ɓuuti, ma kun heli, ma kun mbarni. Ko ɗon anda jaka yo hari kun hikun wondi e nafoore. Jaka yo ɗum hari ko nema ni no foti. Allah waɗaniino lan o neema ɗo, kono jaka mi annditaari, mi yettaari mo e hoore muuɗum. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, hawnaaki haray juuti, kono miɗo toro Allah yo Allah waɗu en yettooɓe mo, hara naa en yeddooɓe mo. Mo bee yo ndartu moƴƴa e hoore muuɗum, neemaaji ko jogiɗaa kon, yettaa ɗin ɗon, so a yettii ɗin ɗon, fodoore Allah nden nde tabita e hoore ma, la azidannakum, mi ɓeydanay on kadi. Kala ko mankir ma, wi alhamdulillah. Ko jonnu ma ɗon, ko ka jaɓu ɗum ɗon fewndo ɗon. Wonde non o adday satteeneeji, problèmeji, ndaarugol est-ce que a tabitay. Haray toujours ko ya anndi to aaya wonɗon ka Suratul Ankabut. Ahasiba annasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. A sikku tun ɓay a woni julɗo, a inni ko a julɗo, sunnayankeejo, a tabiti ɗon tun, problèmeji arata. Ala illa. Wa hum la yuftanun, wawata wonde. Wa laqad fatanna allazina min qabli. Adidiiɓe ma fop rewrino e ɗi problèmeji, satteendeeji. Karamokooɓe nanɗen fii mum fop, alaa mo heɓaali ko wiyetee kon sonjaaji. Ɓe tabiti e hoore ɗum ɗon, Allah ƴettiti ɓe e hoore ɗum ɗon. Miɗo tori Allah subhanahu wa taala yo Allah okku en kulol Allah kene gunndo, yo Allah tabintin en hoore diina makko ngal. Kala ko mi yewti ga ta no yaadi e deftere makko nde e sunna Nulaaɗo on, ko immorde Allah subhanahu wa taala. Kala ko falja ɗon, haray ko o musiɗɗo mooɗon woni ko falji, ko seytaane ko fajirna. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi weltanike inchallahu jama ko seeni kon fop e direction juulirde nden fof. Miɗo toro Allah subhanahu wa taala yo Allah yoɓe ko ɓuri moƴƴude e joddi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Haray en jarni Ustaz Abdullahi ko ɓe maakani en ɗo kon. Haray ɓe ƴettaali tammen on no raɓɓiɗi moƴƴa ko ɓe maaki kon, kono ko wasiya moolnaaɗo ɓe jonni en ɗo ɗen. Hulugol Allah subhanahu wa ta'ala on, ko ɗum ɗo wiyetee yehi hatti. Tentiniiɗo moƴƴa. Etagol yarloo ka Allah waɗi ɗum ɗon, ɗum ɗon kadi no ɓuri sattude. Hay ko e nder rida on sakina on heɓoto. Ɗum anndi fewndo eɗen mari nawnaaje ɗuuɗuɗe ka men ɗo, kono ɓurɗe bonde ɗen ko ko ɓeyata tension. Kaani no yani tension ka. Ñande mi lanndike docteur jo, min, ko honɗum waɗi ɗum no woodi jooni haa feƴƴiti? O inni no toon piiji buy, kono no tawaa e muuɗum annga yarlagol alhaali mo on tigi woni on. Mo yiɗaa o no ɓiƴƴi, no ɓitti, no maapii tun, no maapii tun. Misaalji ɗi ɓe addi ɗo ɗin waawetaake ɓeydeede ɗo hay huunde. Kala ko wiyetee aduna, kala ko wiyetee aduna, njanɗi fanɗi, ko yaa uggino ndaaraa ley. Kala ko wiyetee dewal e laakara, ndaaru dow. Donc, haray en jarnii ɓe, weltike moƴƴa. Haray ko programme ndiyan an sanji e muhadara en hollino depuis e juma, kono ɓay tawi hannde yaay so wayi ni buy sikkuno ɓe seentaako ga. Donc, haray mi weltike ko ustaas en moƴƴa. Min jarnii on moƴƴa, haray nokku nden ko nokkuure meɗen. Sa nga wo seeni ɗon, wata on habbo haa min nodda on. Noddee tun téléphone ustaas en ɗo, ma noddo men ga ma kon, ñalaande kaari haray miɗo hetti ar waɗanan ɗo muhadara, menen kam min ndaarno jama on seenora. Haray taweɗen ka nokkuure men ɗo, inchallahu taala. Haray fewndo ni ko menen woni ɓe ɓe halfini ga fii waɗangol on khidma golleeji ɗin ga. E sukaaɓe buy kan no ga woɓɓe haray alaa ga hannde. Haray men jarni on moƴƴa, men weltike moƴƴa, jama on kadi weltanaama moƴƴa. Haray yandi hunjoɗen ɗum ɗo, mantoɗen yandi, jogitoɗen. Inchallahu taala, haray ko ɗum ɗo woni ko woni ko ɓeyduɗen. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sallam. Shukran lakum.